ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum suku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓooyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa o waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi non woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16 Waylo waylo jaman waylo waylo jaman waylo waylo jaman waylo waylo jaman Jamaanu waylim jaman waylo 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 Jamaanu armbaylo de jaadende jaman waylo waylo jaman Maaleykum salaam. Monsieur Sy ça va? Mbaɗɗa selli. Selli. Mbaɗɗa e tampere. Selli. Ettanama machallah. Machallah. Ɗum tan ni. Mbeɗa sohlunoma de. Mbino. A majjani? Non mi majjani ko an sohlu. Wona on monsieur Sy? Eyyi min de komi Mbeɗa sembini. sohluma an sohlu. Est ce que wona baɗo fi ƴewtuɗa? Ala ko an sohlu. Mino e. Gallo ko uddunode? E mi fotte ɓinguel ma less namdima ko waɗan dow ga woni e mbaɗa haala. Eyyi gon koye baali hen gonmi. Bisimilla ma. Ba. Jooɗo. Merci. Ko mbaɗɗa e tampere? Machallah. Ettanama machallah. Jam tan. Alhamdulillah. Selli. Jam tan. Alhamdulillah. Machallah. Jamit. Eyyi min noon ko ɗo kommen e galle ɓooyani aussi galle gonɗo ɗo sal galle ma o joni mi nani ko an goto woni ɗo e galle ma an e ɓinguel ma yimɓe mi andirde ma dal koɗo yimɓe gowodir no fewi aussi ɗum taxnomi arde ga en Bisimilla bisimilla. Ine ɓiyam tan gonɗo Dikel mais minen min jahata hay nokku koye galle hede min jooɗi te Dikel ala fof ko waɗanta kam Dikel woni ɓiyam woni sehilam woni fofam kala cohlim Dikel nan daro hen kala ko cohlim tan o wawi wadde ɗum kanko waɗanta kam ɗum eyyi mi nani ɓi ko an tan ɓi woni e galle hen o mi tagi yimɓe arde ɗo en andirde ma gowodira par ce que eɗen an tan goto ɓiye e galle aussi wonno wayata dal non galle o yewani ɓiyam o Dikel ala fof ko darnaki kala cohlimi Dikel nan daro hen te cikkuɗa sa addino goto wonɗo e galle he pourtant moƴƴuɗo seeɗa a yewata he dal a yewata e pot min ƴewaka min tan ɗiɗo e galle he ala min gala caɗele min gala kala ko cohlimi Dikel ne wawi waɗ ɗum ala fof ko watta mais aussi wonko cohlta Dikel wawa waɗande ɗum ala fof ko wawa ala fof ko wawa Dikel kala cohlim kam watta ɗum ɗo ɗo gonɗo joni mi sohlani debbo ɗo joni min Dikel ala fof ko watta Dikel darde muɗum ko darde tan joom galle darde muɗum ko darde yummiraɗo ko darde miñiraɗo ko darde ɓiɓɓiɗɗo ala fof ko watta Dikel tan yoni kam galle he ɗo kay galle he min Dikel fof yoni ko ala fof ko watta kono moƴƴi wadde mam artuga inchallah eyyi inchallah ha ñande won tan a jarama mais taɗa aɗa wawno accude mon ɗo hen de ala caɗele inchallah ok kon merci merci a jarama nden noon joni haala gasi ko yimɓe leegal ngal mbiyatno ko fof on
ga moom ko leer ngal haalano ko funde wonko ɓe keddi ɓe kaala wonko ɓe keddi ɓe kaalande ɓurti de ana ɓurta de han ɓurta de ane ɓiɗɗo ɓiye debbo tan e nder galle hay goto natta hay goto yaltata ha ɗum de ma ko ma ƴeewe de vraiment ma ƴeewe jono mi foti idorde jono heewi ɗum mbaɗ kono o wona verte rek amadou kam si ari o mi idorto o ɓuuri yodde no waɗi couleur entré Assalamu alaikum. maaleykum salam Dona Biba. amadou Mbaɗɗa sel. an kam a wendoriɗi Oro taw ɓiɗo rewnoɗa hen inde tan ha puɗɗimi fodde. Hawre a noddi kam. guila fajiri madame jooɗi madame fatma Sa waɗa sel. ça va Professionnel dow ma. wa amadou raara table am rek no welma waw Eyyi donc wona ko deux modèle mbaɗɗa conti tubak e conti ɓaleɓe. eyyi D'accord. mo woni kala ɗa ko deux e Eyyi joni wona o mboruɗa en puɗɗorto. wona hemoyoɗi Eyyi o c'est bon. O eɗen mbawi puɗɗorade. Ay sa yi mi addi oɗo appart. Allah am horsindem eto pawmaɓe. Par ce que o sedde woni ɗo joginomi 6D. Joni ko saba wonima tagima addude o woni professionnel mawɗo. an ka sehi kam O ndiyam mum laaɓi ko cer a faami joni donc ɗiɗo accu ɗiɗo puɗɗorɗen ɗe wanen o jarani paɗe kam ɗeɗo e kono no moƴƴi kam kono waɗi ɗum non ni ka yaade ndefu em fekke darta si waji ma waɗa ɗum ɗo joni ƴew joɗo goɗo jungo jagganam waare jaggo waare nde goɗo addumi gaani fawɗo e daro ɗo awo de mi wona ɗum ɗo ko ɓooyi ko ɗum woni soti ko sukaɓe rewɓe ɓe wattata ko wona photo ji ɗum ɗo ni a waɗantimi ni jiɗɗa mbimami shooting mbimami shooting a anda shooting Ama Dia maɗa ɗum ɗo kay ɓeƴade ko ɓeƴade tan min mbima ya ɓeƴorni walla ya ɓeƴorni ɓeƴo tan a jamɗo ɗo e holluma fawɗo jungo ma waɗa ɓimɗo seeɗa ni wanni wat reggae ni seeɗa wat Amadou reggae ala min o waɗat no watta ɗum ko baɗɗo classe annene ɗum ɗo photo mbaɗa waɗa sitine mbiɗa e min kala professionnel hande photo joɗɗo à Paris New York Nestasi Amérique fof ko min foti ɗumen takkoyeero guijule en yontaɓe Paris fof ko min fotata ɗumen kono ni kam Amadou ɗum kam ɗum joni dakko heewi wona wawi wadde ni Eh. joni accuma ɗuma joni jamɗo ɗo waɗni waɗanan ni eyyi wanni ɗum o ɗo Woyiyam ɗo. wanni eyyi daroro noon jooɗo e ha Amadou ɗum ɗo e koko siti daro attention ko ha ummodal ngabbu to ga eyyi ngabbu dow ay woyam ngabbu dow eyyi la ilaha illallah ngabbu tan an de wano porton ni eyyi gonga attention wippere bele gonga gonande mata sa wiyani pere photo natta joni ƴeew ha joni essence ɗiɗo sa gadda goɗɗi eyyi ɓoro bel photo mi waɗa machallah eyyi waɗo on noon waɗa ko sippu walla ko tout ko roko ƴaga la ilaha illallah sitini ni tigui de ko boyo ani gonga noon sitini fof mbaɗa position ni sukareɓe ɗum ɓuuri yidde bo sa woni tan dengel kara mbiyata ka yamba fof mbaɗa ngelojo kara ɓiñaga karaƴe am les photographe professionnel Dikel yu mam. Oui, papa, j'arrive. Et papa, Dikel ça va? ça va? An mom hande en hawli de. Ayi de hande mum. Hande ka wañ tan. Ayi hande ko waño. Ko woni? Sela ma be kam meta ko tobi ummi. Ayi ko sehla o muji be bawa. Aha. Ada horsini be de. Mi horsini be kay. Ada horsini be. Ah, wala tedini be. Gel den ha jon koy wañ ko da tambi de. Ayi de mi pari mi hedi tan ko sodo mburu. Ah, kare. Ay wot non fa tan kandi wot yeso. Mbasa wot de. D'accord, d'accord. Wot de parce que joni jambini presque. D'accord. Et d'accord, j'arrive papa. D'accord, inchallah. Ma,
ɗum noon wona lawol an ñande fof min waɗat attaque kala min wawa wadde ataye de min noon wa addude warga e sukara kadi mi waɗa attaque ala joni arde sa ari mam sorgoge sukara après mbaɗa ataye fami de joni mboɗo andi no mbaɗani an kay wona arde rek ni min wawi sodde warga e sukara mbaɗa ataye joni mboɗo andi no mbaɗami aɗa no mbaɗani mbatta mi yara ataye o nder ha pat ɗo yaltude mi ara ganda sen joodima en jewtat o sa ari jewtan tan min wawa wadde ataye mom ana wawi wadde ataye aɗa wawi yarde ataye ataye mom ne wawimi accirde hande sax Assalamu alaikum. Uma aɗa andi oɗo boy o ɓe heftinima de oɗo boy haadi kam ɗanade ko mbiɗa ko o boy bamo ko ñaado de wala no anda oɗo no feewi e wona min kaldata An min mi kaldata haalani kay. haala bammo ko walla ɗum ɗo bamo kene ñaadi ha ganda hayko susanade galle mum o ren ɗum no feewi de ɗum wona ka boy min kala ko jinmi mi heɓat ɗum mais wona ɗo mom ɗo dal tarkal sehilaɓe min ko haala sehil kalantuma o mom bammo ko mom oto tampina hoore ma ko yidde wawi ɗum e yidde wawi mais bammo kene compliqué de wona bammo ko no compliqué compliqué bammo ko notom école kañum attere to ko bammo compliqué trop oto sesa mi haalanma ay min guila jibinami ha joni affaire gération debbo ni hana mi wasa yidde kono oɗo boy mami yaa galle mabɓe mami waɗmo géré te mami addumo ha ɗon wanma o min de président kam en tant que sehil mom kala sehil ma mbiɗa waajoma o mom sa wawi guitta hakkille ma par ce que bammo ko mom bammo kene ñaadi de aɗa andi an ko woni probléme ma ken sehilaɓe ni tan kono anda tan min Wona koye leggal e mi yiɗa nata erreur par ce que bammo ko no wayni mom mi yiɗa aɗa nata toon aɗa dañi ton probléme ɗum tagi mbiyan wota ya tan ya acci o façon baba foof mi yii awo façon baba foof mi yii kono oɗo no waxayma gacca mami siw kono o ittude mom ko hakkille ma itta hakkille joɗɗa ɗo ɓuurema gara yimen jewta ɓuuri ƴeewa goɗɗo sa yiɗimi walluma mais o mom ittude hakkille ma ha laaɓa ceer par ce que o bammo ko ɗe ñaari ɗum jogui période so yiiɗi hoorema ha ɓooya yiiɗi jewten itta hakkille ma e oɗo joɗɗa jewta aɗa wawi kam wallude numéro mum ɗum min mom mi wawamo degui yalla o mom kay o kay mi wawanade Oui, entrez. Olmé. Ça va, tu m'appelles? Entrez. Bismillah. Ça va, Bismillah. Le dîner après? Dikel? Oui, papa chéri. C'est la main d'Engalia. Ah bon? D'accord, chéri. Rashid anka bu fidin dai Kendi. ai dai gertore Mashallah. mashallah Kirane no yodi mo. ha men da sono wedi no kono no mo Ah, ne lande wedi wedi. da E mi chéri. Ça va? ari Ay hande de ko o winda naatade moɗon waawi. ha Aha. ti mashallah no yodde kam E servez-vous. Wala mo yodi mo. Merci. Ñaamede. sala jabi merci ay min kam min kewani gacce E bon appétit. merci beaucoup Merci. ande kada da wawi defde Ayi de. li mi sikkan no wawa defde sax mashallah to ba ma wol Baba woni cuuɗu. Mittanimo. ah Ah, take watti dane men fu enen futtama do. To famat kanko ko tampuɗo ko liggoynode tout ça famat rek. OK. an kam ayi gertogal ma ngal waytide ngal no tiide adanta min laɓe min taƴiro ɗum OK, no E ti. ñaame mbaɗen fruchette waawi. am ɗum fusset wa ɗum tadde ɗum kam fusset wa ɗum Ok. tadde Tiiɗi mileno ɗo. frité rek iyo an kam han ma yaade jilonɗade bamma debbo jontaɗo noon mbimami mbawɗo toppiɗade mo yaltu jaaha Dakar nan ɗo heewi sukaɓe rewɓe yoɓɓe ha maayo noon walla jaaha Fouta Daara Jolofen an andi to mbawɗa yaade jilonɗamo debbo moƴƴo mbawɗo toppitade mo toppitomo ay galle o no wayni onon tan ɗiɗo yilonomo debbo wawi toppito mon Ni kay Sofia.
bati ko jaaden ko welanani ma min mi yontata hana min mi yontata a yaani kam an Sofia an ko yaadu min ko ala ko nafi sa yiɗan hande kam ka ala ko nafi ay way on ko kala ton ko holɗum min mi waɗani mon comprendre min de baba mi yilontomo ko debbo moƴƴo par ce que baba ko moƴƴo vraiment te min kala ko yiɗi guila subaka ha hiiri nak miɗa waɗanamo haydara mankiraka ko woni walla ko kalmi ko feewani haydara e on ñamatano minen ñama kay fi sos ma wono weli machallah merci weli kay mi anda no kata wawi defde ne weli merci bon appétit yata noon gadana min laaɓi d'accord ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum arsuku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓooyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16